jam hire mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare hande ko ñalawma alarba hawri ko jeetati lewru mai hitan ujunnaji ɗi nogas e nayyi habaruji mon e ɗemgal pulaar titruji men ɓurɗi mawnude ko toon to états-unis puɗɗorɗen ɗum noon ma en jaa toon to sud représentant ji yewen hono kamɓe républicain surtout républicaine biyeteɗo Mercredi Taylor kadi holko felliti wadde hannde sibu yiddemo ittude hono gardiɗo sud représentant biyeteɗo Mike Johnson toon to Washington kadi ma en dutto toon to maison blanche ƴeewen kadi jonde makko kanko président Joe Biden nde wadde journaliste CNN holko haali holko fati jokkodira hakkude mabɓe Israël habaruji men international puɗɗoɗen ko toon to Palestine ene wayno ko kamɓe Israël charuji mabɓe kumpaji ɗi mbaɗi toon to frontiére walla damal balɗe ɗe natiranno ɓe mbi ɓe guitti ɗum kono ene wayno ko Nations Unies wi wonde ko hande ene wayno ko autoji baɗɗi balle donkama yo naat habaruji men international manam en toon to Sénégal o ƴeewen kadi ɓeɗo awoɓe holko ɓe gulliti oɗo sadio en amma en jaatunto Mauritanie kalen ko fate politique e caggal muɗum cekkitorɗen ko fate e weeyo ko ɗum woni titruji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gara desuji muɗum joni joni so Allah jaaɓi. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiira moon ko siftinde on tan hanki jamma walla jamma heccangue e jamma hannde foof ko toɓoji goni ga hen toɓoji ɗi noon e diwan Michigan ɗi ha Indiana ɗi bonni no fewi wayno ko ala mayɓe hen kono noon kam waɗi bonandeji kewɗi toon to sud représentant ji habaruji men états-unis puɗɗorɗen ko yaade toon to Washington e ɗum noon e ñalawma hono kanko Mercredi Taylor o felliti wadde décision addi toon to sud représentant ji ɗaɓɓande makko pour wiide mo itte hono biyeteɗo Mike Johnson ittude ɗum e wonde speaker walla neɗɗo gardiɗo sud représentant ji ɗum noon ene wayno ko hawni yimɓe ko hande ɓe ponno continde jonde mabɓe kadi yewtide ko way noon ɗum noon ene wayno ko kanko Mercredi Taylor o waɗi yimɓeɓe surprise pour o addi résolution walla ɗaɓɓande wiide wonde ko Mike Johnson il faut ko itte e wiide makko wi ko Mike Johnson liggoyaji ɗi waɗat ɗiɗo fof ko liggoyaji wallude démocrate en tawi kadi e sibabude Mike Johnson kadi holmum kañum wasde jogade peeje no ardori ɗum waɗi kamɓe républicain ɓe no continue kewende nde ɓe joguino toon to sud représentant ji nene continue ustade o yenni kadi Mike Johnson o wi wonde ko liggodiri e démocrate en ko heewi e kadi ko démocrate en ballata ɗum ha wota won ɗum ɗoji ɗi yamiraka Johnson takkimo o wi wonde ko won facture aji gaddaɗi toon taw facture aji ɗi kanko Mike Johnson ene wayno ko yamiri ko o avorta yo wood o haali kadi o woytima kadi wi ko Mike Johnson kadi wooti won facture goto ballo e Ukraine kene wona 60 milliard ɗum noon ko harine woni hakkude muɗum Russie caggal nde o haali nde hono kamɓe démocrate en e kamɓe républicain ji kadi hewɓe ene wayno ɓe jalti ɓe mbi wonde ko ɓe gondani makko kanko gaddi kadi kamɓe ene motion pour wiide ko oɗon motion mo kanko Mercredi Taylor mo adduno o yo Mercredi Taylor nde o haalata ɗaɓɓande makko nde waalata ko holko woni sababu mo ñaagui wonde Mike Johnson yetti ene wayno ko démocrate e républicain ji hewɓe kadi ɓe gondani makko puɗɗi wulludemo puɗɗi kadi waddemo ko mbiyata bou ɗum noon o mettini hen no fewi ko wawi wonde foof ko rewno hen ko kamɓe républicain ji ɓe gondani makko ɓe kamɓe démocrate en ɓe gaddi motion goɗɗo pour yo motion makko kanko Mercredi Taylor o ko yiiɗi wadde pour ittude Mike Johnson ko ɗum ɗon yo sammin ɗon noon donc ene wayno ko vote ɗe ko ni mbayi 350 neɗɗo voti wonde ko résolution makko kanko Mercredi Taylor o yo werle yimɓe 43 noon mbi motion makko hoto werle ɗum donc feti ko majorité e nder ɓeɗon yimɓe 43 voteɓe pour wiide motion makko hoto werle saliɓe motion démocrate en ene jeeya hen yimɓe 16 mo taw ko républicain ji kanko Mercredi Taylor mo jeeya hen Thomas Mas on ne jeeya hen Warren Davidson ko hawni hen tan e ɓeɗon républicain 11 hono kanko républicain Florida biyeteɗo Matt Gaetz kañum hoore mum ene wayno jinggananimo kanko Mercredi Taylor donc ko ɓuuri hewde républicain ji wonɓe contre makko ɓe mbi wonde ko wona ɗum ɗon Donald Trump yiiɗi peeje ɗe waɗata ɗe wona pour ittude Mike Johnson ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saaha hande Mike Johnson kañum o wawi heddade ligguey mo joguino pour ardade sud représentant ji ɗum noon ko ma ene wayno ko démocrate mballimo hen kono noon républicain ji kadi pratiquement ko ɓuuri hewde hen kañumen jaaɓi wiide wonde ko fotani ittede kadi ɗum ɗo hankkadi ne
eɓe poti woppude kamɓe républicain ɓe continue wadde états-unis e israël ɗum noon ko relation ngaji jokkodiral gongal hakkude maɓɓe kamɓe états-unis e israël hono kanko président Joe Biden o joddinoma hannde kadi e debbo goto biyeteɗo Aaron Bernard ɗum noon ko journaliste CNN wadde makko entretien mawɗo e nder entretien o kanko président Joe Biden pour lawol makko gaddanolo e ko woni président ko haali wi wonde ko tawi tan israël feltinade kadi toon to Rafa no wino ɗum ala guila adan ha par ce que nen continue oɗo saha joni ene bomborde Rafa o so tawi continue naati toon to nanni toon yimɓe muɗum donc kala ko gueɗe ɗe ɓe ballano israël ko fati arme maji dartini ɗum ene wayno ko kanko hoore makko holli nimsa mawɗo wonde ko won yimɓe hewɓe mayɓe toon taw ko civil en waraɓe toon to haare wonde toon to Gaza nde ko bomboji américain ji kamɓe israël ɓe kutorto siftinde on tan hande ko enquête wona est ce que kamɓe israël ɓe kutorima arme maji ɗi ɓe mbardirta toon yimɓe ɗi taw ko ɗoftade kuule international parle e guerre walla ɓe ɗoftaki ɗum ɗon ko way wonde fof ene wayno ko enquête ko hen woni kanko président Joe Biden o ene wayno kadi sibabude démocrate en hewɓe nane ndema kon mbaɗi makko pression sibabude kadi surtout ɗi seppoji gonɗi ha hande e nder université ji amérique ene wayno woni koye waylude mbaggu holno wallirano israël ni o wi oɗo saha joni so tawi o yettima oɗon nokku koɓe dartinoɓe fof ha heddo wonde kala ko woni défense ko dandata israël ɗum noon ko ene wayno ko systéme aji mabɓe défense gonɗi toon ɗe mbiyata Iron Dome kala ko ɗum ɗon sohli maɓe dokku ɗum ɗon kono noon ɗiɗon wonani bombarde yimɓe wona kadi ne mbara yimɓe no bomboji ɗi haalata ɗi bomboji nawoji kene wona 900 kiloji jeetati taw ko teddedi muɗum goɗɗo o kadi ko 125 ɗiɗo bomboji fof ɗo mbawi yande fof ene wayno ko non seulement mbarata ko yimɓe wonɗon ɓe mais kala ko takki ɗum ene wayno ko samade leydi donc ene wayno ko ɗiɗon bomboji wi ko dartino ɗum sibabude won bomboji ponnoɗe yaade toon to israël ene dartinama e kadi kala ko woni peeje goɗɗe walla balle goɗɗe ɗe ballanoɓe ko fati kadi balle ɗeɓe kutorto walla ɗeɓe jiɗɗi poti hutorade pour habde yimɓe waɗ koɓe dartinoɓe ɗum so tawi tan kamɓe israël ɓe naati toon to Rafa habaruji men international guidarɗen ko toon to Palestine e tugnade kadi ko yalti toon to maison blanche hande hono laamu kanko président Joe Biden ɓe pelliti winde à partir oɗo ñalawma hande hadde kala nelde ɗeɓe neldanno toon to israël ko fate bomboji ɗum noon bomboji ɓe neldanno toon taw bomboji ɗi pesata kene wona 900 e kilogramme uji 5 ɗum ko bomboji mawɗi en waɗi bomboji kadi ɗeɓe neldanno toon taw pesata ko 227 kilo 27 kilo ɗiɗo fof ko bomboji ɗi ganduɗa henna pour noɓe mbiri ha ɓe kuuli ko wonde tawde kamɓe israël naɓe ɓe tiiɗi koye ɓe calima heɗade ko haalte ko en pourtotoɓe jande toon to Rafa donc ɗiɗo bomboji soɓe neldi ɗum toon surtout tawde Rafa ko nokku kewɗo ɗo yimɓe goni ɗiɗo bomboji ne mbawi bonnude kewi ɗum ɗo fof noon e tugnade kadi haralaɓe ko kalata mbi wonde ko ɗum ɗo fof wona sibabude Rafa ene wayno ko kanko président Joe Biden e surtout kamɓe démocrate en oɗo saha joni koɓe hulɓe wonde sibabude surtout seppoji gonnoɗi ga e amérique ko fati étudiant ji e surtout kadi wonde démocrate en fuɗɗiɓe hande yaltude ko heewi taw kañumen koye mumen goyto kanko président Joe Biden support mo jogani israël o ɗum noon alay saago ɓe ƴeewno mbaɗi tawde kadi ne wayno ko kanko Benjamin Netanyahu mono ko koltiri hollude kala nde Joe Biden ñaaguimo hunde wimo rawata hunde o waɗata ko contraire ɗum ko alay saago ɓe ƴeewa kamɓe koye maɓe démocrate en e surtout kanko président Joe Biden tawde fari o woni kadi koye hitande woote ƴeewde waylude no firata ƴeewde waylude politique makko kanko hakkude makko e Benjamin Netanyahu beela kam on wasa perdude woteji garoji ko wawi wonde fof toon to Palestine e tugnade kadi habaruji gomiri toon to Caire Égypte ene wayno ko kamɓe délégation ngaji janoɗe toon guila hanki délégation Israël e délégation kadi kamɓe Hamas e yantude kadi kanko Burn gardiɗo CIA mo ñallunoɗo hanki toon to Tel Aviv ñalli haaldude e Benjamin Netanyahu o ruttima kanko hoore makko toon to Caire donc ɓeɗo fof ene yante kadi délégation ngaji Égypte e Qatar eɓene continue haaldude ko fati en ƴeewde holno deejere dañirte toon to Gaza ko ɓuuri faami tan kam oɗo saha joni koɓe mbawi nandirde fof ene wayno ko kamɓe Hamas koɓe ɓuuri namdade ɓe mbi wonde ko ɓe jiiɗi ko guerre o darto ha laaɓa ɗum noon ko nden ɓe puddoto kamɓe koye mabɓe artirde yimɓe ɓe nangunoɓe kono Israël wi ko kala ko haali affaire guerre ne darto ɗon ha laaɓa pour ko wiyete cessez-le-feu total kañum ala hen
kañum yiɗi ko wawpude guerre o tant que ilminani walla momtani kala ko wiyete Hamas walla kala ko sengi mum. donc ɗum woni toɓɓere ɓurde mawnude ko heddi ko fof datuji goɗɗi ene keewi hen holno foti yimɓeɓe gossodirta ɗum holno foti kadi dumu noon no jutirta ene wayno ko Israël wi ko ne wawi jabde ken wiye lebbi ken wiye jonte Israël wi ne wawi jabde har nde darto ken wiye wonɗa jonte caggal muɗum continue walla kadi ɓe ƴeewa option tan wawi ɓeydude kadi balɗe goɗɗe kadi pour haare wasa dartade kono noon dartinde ɗon haare kañum ɗum ala hen. donc ɗum woni ko ɓuuri hewde ko jiiɓiɓe kamɓe délégation Hamas e kamɓe délégation Israël et surtout kadi ko fati cessez-le-feu beele dañe toon Palestine. habaruji ɓeɗen toon to Mauritanie e tugnade kadi ko agence mauritanienne d' information ko windi hono kalfinaɗo konngol toon to Séni Mohamed Taqiyullah Al Adam o hucciti e jayndiyankoɓe hannde ɗum noon hannde oɗo ñalawma alarba ɗum haalan ɗumen affaire Séni noon ko commission nationale indépendante koɓe mbiyata fati wooseji o wi wonde ko won wayluji kewɗi baɗaɗi wayluji ɗi noon en wayno koɓe jokkodiri e yimɓe ɓe ganduɗa ɓe liggotto e yimɓe kadi partiji ɗi kadi ɓe goni koye jokkodirde muɗum ɗum noon wayluji ɗi ko ƴewtade liste yimɓe wonno fonɓe wonɓe candidat ji e ƴewtade kadi fotɓe wawde wodde ɗum kadi ɗum fof no yarata ɗum noon wayno ko oɗo sadio joni commission ngaji mabɓe nana e nder leydi Mauritanie e commission ngaji mabɓe kadi nanan toon to caggal leydi ko ɗum waɗi ni balɗe garoje ɗe ma en mbaw jokkodirde goto e yimɓe ɓe ganduɗa halfinaɓe Séni to e ɗo e États-Unis hono biyeteɗo Amadou Ba o noddini en pour yidde jokkodirde o famna en kadi holko woni mission mabɓe e konngol makko kanko Mohamed Taqiyullah o haali kadi o wi wonde ko partiji ɗi en maɓe jodde mumen e kadi maɓe jodde e partenaire uji kewɗi goɗɗi pour ko fate wallude beele woteji payaɗi e nder mois de juin ɗi ne jaara yeeso oɗo sa joni so tawi ɓe gasni jooɗo kamɓe foof ɓe gasni waddude batuji hawnayi kadi maɓe mbawi jokkodirde e premier ministre leydi Mauritanie ɓe mbawa kadi ƴewde golle ɗe ne jarata pour woteji garoji ɗi beele ne wona woteji labtuɗi kadi woteji ɗi ngala caɗele ha hande kadi kanko Mouhamed Tayyib o wi wonde ko ministére de l' intérieur mo Mauritanie et affaires étrangères ɓe mbawi wonde suɓade leyɗele jeetati ɗum koye ɗiɗen leyɗele koye continent aji nayyi gonɗi aduna toon taw Mauritanie wonɓe toon ene mbawi wodde toon ɗe ɗiɗon nokkuji noon ene jeeya hen so tawi ko Afrique Côte d'Ivoire ene jeeya hen Gambie ene jeeya hen Guinée Bissau pour Asie ene jeeya hen Arabie Saoudite Émirats arabes et Qatar France pour Europe États-Unis pour Amérique ɗum noon donc nokkuji nayyi ɗi o wi wonde ko ministére de l' intérieur et ministére des affaires étrangères cuuɓi ɗiɗo nokkuji wonde communauté ji Mauritanie wonɓe toon beele ne mbawa wodde ɗiɗo nokkuji donc ko wawi wonde foof ma en gartu kadi caggal nde mbawɗen jokkodirde e Amadou Ba kanko woni mawɗo Séni ɗo e États-Unis ɗum noon caggal nde waɗi ɗaɓɓade kadi mo yiiɗi jokkodirde no famna men ɗum ɗo goto e jeyandiyankoɓe ma haalde makko pour o wawa famdude holko woni mission mabɓe holko woni kadi peeje ɓe goni e muɗum oɗo saha joni ko jiiɗa ɗum ɗon toon to Mauritanie kadi e tugnade kadi e habaruji bindaɗi toon e journaux ji Mauritanie hono kamɓe FPC gardi ɗum ene wayno ɓe mbawi kamɓe koye mabɓe wiide wonde ko oɗo saha joni eɓe sippirta Birama Dawul Abedi ɗum noon e nder konngol koɓe bindi ko ene juuti ɓe mbi tan wonde ko yiddeɓe wonde leydi ndi yaara yeeso yiddeɓe kadi hawnaki leydi ndi waylo gueɗe kulɓiniɗe ɗe gonaɗe oɗo saha joni ɗi taw kadi baylugol ngol ene wawi noddude hen ko wiyete démocratie en wawa noddude hen kadi ko wiyete justice ene wayno koɓe kooli ko Birama Dawul Abedi sibabude haare muɗum nde woni ɗiɗo duuɓi foof pour ko fate potal ko on tan wawi ardade leydi ndi ɗum noon ko Birama Dawul Abedi kañum ko candidat pour ardade leydi Mauritanie toon to Sénégal e tugnade kadi habaruji gumiriɗi toon to Sénéweb e radio France international hono jagorgal toppitigal ko fati o biyeteɗo docteur Fatou Diouf o wawi ɓe mbawi yamirde wonde doggol yimɓe batuji gonɗi toon to Sénégal taw ko batuji jamiraɗi toon yo ngaw e ngolɗon doggol holli ko 150 bateau ko batuji taw ko batuji mawɗi ko ɗin jogui licence awde toon to leydi Sénégal e nder ɗiɗon 150 bateau noon hen batuji 19 ko batuji jomumen jaaka e leydi ɗum noon e wayno oɗo saha joni hono kamɓe gomu taw ko yimɓe awoɓe adiyankoɓe conseil mumen ɗum hono kanko biyeteɗo Mor Mbeng o wi wonde ko alay saago laamu ngu non wawa ankidde
est ce que ɗiɗo batuji biyeteɗi ko batuji sénégaliji jeeyi nder temedere capanjoyi goho batuji est ce que ɗiɗo ko batuji sénégal naɓe par ce que so tawi a yeehi nder batuji ɗi taw batu ɗi goni ko nder maayo jeyata hen ko yimɓe taw ko chinois ji walla ko italien ji walla tan ko tubakoɓe ay ɗum ɗo noon kamɓe e famumi mabɓe sénégal ala foof nanodiral ngal jogui hakkude muɗum e chine ko fati awo donc ene wayno ko kamɓe ɓeɗo en awoɓe taw surtout ko awoɓe gendiyankoɓe wonɓe toon eɓe ñaagui wonde ko laamu ngu yo waɗ audit pour beele gueɗe ɗe fof ne leera ha laaɓa est ce que ɗiɗo batuji temedere capanɗe joyyi batu gonɗi toon taw ko sappo e jeenayyi goni hen tan yimɓe étranger ji est ce que ko heddi ko ɗiɗo batuji fof ko batuji sénégal naaɓe par ce que so tawi a naati toon e batuji ɗi ne goni e maayo wona sénégal naaɓe jeyata toon ko chinois ji walla tubakoɓe jeeyaɓe leyɗele goɗɗe habruji meɗen toon to Ukraine e tungade kadi ko BBC walla Al Jazeera ko haali min wona kamɓe serɗiyankoɓe toon to Ukraine ɓe vooti hannde e oɗo ñalawma alarba pour yamirde kala yimɓe nanggaɓe wonɓe kasuji so tawi kay kañumen kasuji men ɗi wonde wona kasuji bonɗi ene mbawi so tawi ene jiiɗi ene mbawi wallude kadi ene jiiɗi kañum hoore mumen defandude leydi mumen ene mbawi kañum hoore yamirede yo gontu yimɓe dadiɓe ɗum noon ene wayno ko tugnade ko noɓe kaldir ni hono kanko président Zelensky ɗeɗon gueɗe ko gueɗe ɗe o salino guila tan surtout kadi o eɓe jannanno hen Moscou wiide Moscou kañum hoore mum ne hutoro prisonnier ji pour wadde ɗumen wattu ɗumen soldat ji e kadi taw ene kaɓa e mabɓe kamɓe Ukraine naɓe ɗum noon ene wayno ko oɗo saha joni kamɓe sarɗiyankoɓe woddeɓe ɗum ɗo kadi wattude prisonnier ji wattude ɗumen soldat ji ɗum ɗon kadi ko hunde maaro ko alay saago mbaɗɗon sibabude kamɓe koye mabɓe soldateɓe mabɓe wayno natti hewde no fewi surtout ene fof ko ɓe daña yimɓe woɗɓe taw ko walloɓe e haare nde ɓe goni contre Russie ko ɗum waɗi ngal ɗo kuulal wota toon to suudu sardiyankoɓe ngal wawata hutorede tan ko caggal nde kanko mawɗo suudu sardiyankoɓe biyeteɗo Verkov Narada e kanko président Vladimir Zelensky nde ɓe ciññini ɗum ɗon tugnade hannde article o no haalir mbi wonde ko wawata jaɓede yo wondu militaire tan ko neɗɗo cokkanoɗo taw heddi ko kaso muɗum ko heddi hen onani duuɓi tati e taw kadi enen ɓeɗon kadi wona yimɓe takkaɓe wonde kene ƴeeɓi wona yimɓe kadi warɓe kene ɓuura yimɓe ɗiɗo wona yimɓe kadi takkaɓe sibabude cokira ko jeenade walla kadi ko yimɓe wonnoɓe ko yimɓe liggotonoɓe laamu ko yimɓe nanguiraɓe sibabude mbaɗani ligguey mumen ɓen goni ɓe mbawa yamirede pour yo gontu militaire uji tugnade hannde article o no haalir ni cakkittotoɗen habaruji men koko fateɓe e ɗum noon eko teskita hen e keneli nen ɓeydo hewde aduna he ɗum noon toon to Brésil ene wayno ko balɗe ɓennuɗo en wamiji walla pusam kewɗam waɗi toon yimɓe hewɓe kadi ne wayno ko e wuuro woto wuuro wonko ken wona million ngaji nayyi neɗɗo pratiquement wuuro ngo foof uddima sibabude ronkude dañde ndiyam ko yari ɗum noon ko toɓoji moni ɗum to ende kadi ñande woteji ɓe gonɗon ko fate suɓade gardiɗe toon leydi ene wayno ko yimɓe hewɓe paɗɗima sibabude nguleyki yeeyaki en yetti 46,3 degré Celsius ɗum noon ene wayno nguleyki kadi wona toon tan toon to Asie surtout toon to Philippines école aji guddama sibabude nguleyki toon to Thaïlande kadi kañum hoore mum yimɓe hewɓe maayi toon sibabude nguleyki ɗum noon kadi ene wayno ko Indonésie kadi waɗi yimɓe hewɓe mayɓe kadi école aji guddaji ene wayno nguleyki ala to pani toon to Asie ɗum noon toon guila Philippines ha yettenma Malaisie ha yettenma Maldives ha yettenma Birmanie ene wayno ko yimɓe hewɓe maayi sibabude nguleyki nguleyki kadi ene wayno yettima toon to Afrique ni surtout banggue rewo Afrique ha yettenma hakkude Afrique ɗum noon ko nguleyki bonki ne tina tugui tan Mauritanie ha yettenma en toon to Gabon ɗeɗo balɗe ɗi garoji ma nguleyki hawnaki ma wettoy kene wona 46 degré toon to États-Unis aussi e Amérique d'une façon générale ko keneli bonɗi e ƴiwo e toɓoji kulɓiniɗi tina oɗo dumano foof ene wayno ko jammaji ɗiɗi ɓennuɗi tan surtout jamma hanki toɓoji ndewi toon to Michigan e ndewi to Indiana e Kentucky e banggue rewo Ohio donc ɗo ɗi ndewno foof ɗi ɗukkitata kuuɓeje tan ɗi jaada hen kadi ene wayno ko oɗo saha joni kam ala wiyaɓe maayi hen kono noon bonandeji ne kewi ɗum ɗo foof noon e wonande kadi haralaɓe ko fati jayniyankagal mbi wonde ko yimɓe ne poti hankkadi jabde wonande ɓe jaɓatano wonde ɗum ɗo foof ko changement ji climatique kaleteɗi ɗi wonde ko weeyo ngo waylima e kadi weeyo ngo guila toɓoji kadi ma ɓeydo hewde so gari kadi ko bonnoji kadi nguleyki ma ɓeydo hewde
ɗum noon e wayno kadi kamɓe météo ni koɓe kaali mbi wonde ko dumuna garoɗo toon to toɓoji toɓannowɗi toon to Afrique so ɗi gari kadi ɗi garata koɗi keewi kadi koɗi bonnoji ɗum noon ene wayno ko toɓoji ko yiyani bonni hen oɗo saha joni toon to Nigéria toon to Kenya ko hunde hulɓinide. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diowo Sar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar ɗum noon siftinde on tan hannde ko alarba hawri ko jeetati lewru mai hitande 2024 ɗum yen mbaali jaam ha jaam kadi so Allah jaaɓi on jarama.